kan kelam bobo angon ngau mai pieti no be bobo angon be jata kakasi wata supporter de mari nawnare be jabali. Nous sommes en direct de Kindia. Mamadou Diouma Ba est décédé dans des conditions troublantes selon sa famille. Mamadou Diouma Ba, c'est ce candidat qui a été arrêté. Hanki ba mi wadi do yewtere video fi mudum hebino wobbe harbe ko commentaire ji wi mi ranse nyaaki e mi yewta mi ranse nyom moƴƴa mi tanjini be do kadi be ranse nyaaki yahube ha yidi e nene suka wara do hibe fesude hibe expliquer ala ngal be rewali fi yo biddo mabbe yo yalto ko kaso be sali few be jogi moton hebi do minisiro e facce yimbe fulisi be yaltube do no hinnawo kambe harayna dum do be torino kambe kay ko be torino konko be o wona ka kaso ha pen makko lanna o yalta o wonta e vie normal wobbe no dari no wiide wo ka kalaptane o mayoy onon be arbe ka commentaire ji fulbe dari be do wi mi faamaali histoire bi torki Allah yo rewno dum do ka be ngore mon ka bibbe ma batun onon musendi hebundi siddo modon hebata on torki Allah yo rewno sifa dum do kama on tuma mettoto welo be jogo biddo minerjo miner payku kun soke kun sella ala nene o ko rewali be hina do kanko a jenditaaki ko baba o yawi yewti ko témoignage baba makko o sikkude baba makko no suusi yewtude di hani din fo makko wadi kon fo o sikkude hande ka leydi men din fewndi do ko mo kala wawata yaltude yewta hay problème ko wadi hoore mo torki Allah wawdo jogido hattando e do kala hunde yo rewno dum do ka be ngurema andari do wi dum wi ko normal anga faamali il faut te renseigner yo Allah rewno dum kama ontuma parce que no wodi fulbe hudabe be ala barki himbe hakkabe a halay nodda tuubi reware be tedde fobbe famata ono mon hebi do kakko ko yalton do justifio do hebon do lawoy ka wadon virgule ji do ono on hebi do ineru nangi boge e kaso mosibbe taw ko tongo maya taka kaso ko kesu wal yaltinte tawata jodi be hoore meden be lagini hande absolument rien ko be andi ala wato mo nani jiba jakiteno yalti do no janga kaydiji on foppo on yidu futso anda mo dari mo inay do kaydiji se mandu ko 14 kilo wato ma do ba paykun o militaire jo rada maka l'école directeur école lo radi ke paykun kun ko met o ko ba makko arduno e otoje pick up be harbe ni wosi paykun kun watta ka dum naka ka l'école ton ko wadi examen makko be aray be lanna fi l'école dum goto halali dum fu yino do si tawi lagini da mari sabu hoy seda mahi ka kalamu facce do wonda gollude aka fisa be aray do be mena sama be wada piji di fu kono yibe do babe ala ballo be ala habbon be ala jokkan sina Allah tagudo be tagi mi taguma on yi ka be yaltri on wi onon bone hebudo goddo musata on problem hebudo siddo mon ani na on kono Allah naada yo yite jahannama luttina on der ton torki Allah ba dariri pelleti berde bede ko berde baleji ko criminel be ni be darike be cautionni dum do Allah rewno dum do ka bibbe mabbe be metto bibbe mabbe ko hebata biddo goddo ko musa tama an kadi yo Allah rewno dum do kama on to ma anday sino weli